Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. كتاب العتق, dambugal fii rinɗingol. Ko dambugal yettetoo ɓen, e muññooɓe, e hannde dambugal ngal ɗo fof, e darsu men aroowo on, ko fii yettetoo ɓen wona janngeede. Hakkunde yettetoo ɓen, yette bari ɓen, e ko dambugal hakkunde jeyɓe e jeyaaɓe. E ngal dambugal ɗo, fii rinɗingol, hingal tindina wonde no woodi rinɗinteeɗo. Si kala ngal wowlaali fii ɗum few. Kono rinɗingol arata, si naa taw rinɗinteeɗo no woodi, rinɗinoowo no woodi. Ko ɗum ɗo woni tugaale ɗen, noonde rinɗingol ngol. Maanaa muuɗum ko njiyaama. Ko hombo rinɗintee? Ko jiyaaɗo, bi maanaa jeyaaɗo. Hombo rinɗinta? Ko jeyɗo. Ko mas'ala e duɗɗoowo, mas'ala mettuɗo fii, mas'ala mo tawata e nokkeeli goo dambugal ngal ko diweteengal. Miɗen heɓta fiɗɗu ko mi janngi kon ga, ko mi janngi Senegaal, ɗee dambuɗe fof min janngi. Kono e jaami'a islamiya, nde wonnoo on tigi waawataa janngude deftere waɗaade muqarrar men fof ka fiqhu ko bid'at mujtahid muqtasid e nder duuɓi 4, ɓe suɓi dambuɗe ɓurɗe hittude tawata fewndo ɗon hiɗe ŋaañi, hiɗe gollitireede wonɗo o wonɗo no haani ka gollitira ɓe, ɓe suɓi ɗen ɗon. No jeyaa e dambuɗe ɓe acci ɗen, hono ngal dambugal Kitaabul Itq wal Wasaaya e dambuɗe goɗɗe goo. Ka Lislaam, njiyaagu no woodi. Lislaam noon artawi njiyaagu no woodi, njiyaagu wondugu e njaggu. Muusungu haa feƴƴiti. E yimɓe woodunooɓe ɓen fow on tumaaki. Ɓe wiyata al-hadaratul qadima, civilisation ji kiɗɗi ɗin. Ɗum ko al-hunud, Indien ɓe ɓen, wal ahbash, e Habashiyankooɓe ɓen, wal asbat, e Qibtiyankooɓe ɓen Misra, e wal Yunan, e Grec ɓe ɓen, Europe, wa Siin, e Chinois ɓen, ko jogiiɓe kadi hadara ɓooyuɗo. Tawti noon e Jaziratul Arab, ɗiin Arabe ɓen, ɗiɗo civilisation ji tawan fewndo on tumaati, ko ɗee ɗoo leyɗe wi'etenoo, ko ɓee ɗoo jogii civilisation. Hari ko e ɗee nokkuuli ka mi limti ɗoo, banu Aadama ɓuri ɗuuɗude. Ka yimɓe ɓuri ɗuuɗude o, ko ɗon civilisation on ɓuri. Ko ɗon ganndal ngal ɓurta ɗuuɗude, ko ɗon pinal ngal ɓurta ɗuuɗude, ko ɗon problème ji ɗin kadi ɓurta ɗuuɗude. Ɓee ɗoo fof no joginoo ko wiyetee ko maccinɗingol, macca nga no woodi. Hiɓe ɓurdi ka degré huɓɓugol, fodde no ɓerɗe ɗen yooriri non, ɓurdugol ɓerɗe yoorude. Kamɓe laawol no goɗɗo wonirayno maccuɗo non, ko kamɓe haldi fof. Kamɓe moƴƴinani hoore maɓɓe. Awa, so tawii neɗɗo on ko nanngiraama ngol laawol ɗoo, haray kanko nanngaaɗo on o woni maccuɗo nannguɓe ɓen. Hiɓe ɗuɗɗinnoo non laawi ɗin, fii yo nanngeteeɓe e mum ɓen ɗuuɗu, kurketeeɓe gollinee, waawee ɗuuɗa. On tumaati waawo ɓen fowto. No jeyanoo e tampinaaɓe maccinɗinna Banu Israil fewndo Fir'awna. Fara'ina en, Fir'awna ɓen fof, Fir'awna na gooto. Fir'awna Muusa no wonno, Fir'awna Yuusuf kadi no wonno, Fir'awnaaji goɗɗi goo no wonno. Kono Fir'awnaaru be Fir'awnaaru, yani ko Fir'awna ko titre on, ko si wi'aama chef de l'État. So ari Qibtiyankooɓe ɓen, ko ɓen wonno koohooɓe ɓen, ɓen wonno ɓattiiɓe ɓen, ɓe wonno suudu laamu ngun, haray luttuɗo wo luttuɗo, ko e maccinɗinnaaɓe ɓen ɓe jeyete. Allah jarribori Banu Israil en soggoygol ɓe itta ɓe ka maɓɓe, sabu gereeji ko ɗuuɗunoo ton kon, ɓe dogi ɓe ɗaɓɓi ka ɓe fattoyoo, tawi kaman istajara minan naari bi ramda. No wayi wa dogguɗo e fettu yiite, yahi yanoyi e nder ƴulɓe yiite. L'islam ari, tawi ɗi situation ji ko ni wayi. L'islam irriti wonde jiyaabu no woodi. Kono kañum laawol mum ngol na sifati laawi to. Laawol mum ngol ko ko yowondiri e diina. Ko hareeji diina, na hareeji finceteeɗi. Fii tun waawoowo on no goɗɗo, no ɓuri goɗɗo doole. Fii yanugol e makko ni tun, imma fii ko e leñol kaariwol o jeyaa, maa ko e leydi kaariri ko ɗon o hoɗiri, maa ko senngo kaariwo o iwri, maa ko o noone ɗo, o couleur ɗo o jogii. Islaam waɗi luwa mum on, waɗi dawabit fii no honno maccuɗo heɓirte, honno jiyaaɗo heɓirte. Tawi ko laawol gootol pet, ɗum woni si tawi jihaadi yahaama hakkunde julɓe e heeferɓe ɓe haɓoyi, Allah faabike julɓe ɓe fooli, kala heeferɓe ɓen ɗon mo ɓe nangi, woni gorko, woni debbo, woni paykun, woni mawɗo, oo ɗoo Lislaamu fawi e hoore makko jeyegol. Haray bee o wona jeyaaɗo, ɓee julɓe yahuɓe haɓidoyi e makko haa waawi mo. So ardii e ɓee ɗoo, o woni jiyaaɗo, jeyaaɗo maɓɓe. Njiyaagu ngun lasli mum ko keeferaagal. Kono no waawi on ɗon nanngaaɗo, ko o keefeero nanngaa, o adda jey, o wonti jeyal julɓe ɓen, no waawi kanko tigi ɓaawo o wondugol e julɓe ɓen, o yi'a jikkuuji maɓɓe ɗin, o naata ka diina. Ko ɗum ɓurnoo ɗuuɗude. No waawi wiide 99 e nder nannganooɓe on tumaati ari, ɓe fof ɓe naatuno Lislaam. Lislaam maɓɓe on kadi moƴƴi. Si ɓe waawi jibinde kadi, woɓɓe ɓen tawa ka ɓe jibinaa ɗon ko ɓe taw mawɓe maɓɓe ko ɓe julɓe, ɓe wonti julɓe. Kono yarli jooni ɗum ɗon naatugol ka Lislaam, maa on tigi jibinegol ka nder Lislaam, tawa yumma makko wo, ben makko wo ko julɓe. Kono ka lasli ko jeyaa, ko heɓorɓe ka jihaadi, ɗum wattay mo dimo? Laa. Wattataa mo dimo. On Lislaam ko fii honɗum waɗani jihaadi? Jooni, ɓee ɗo nanngoyaaɓe adda, si tawii ɓe tertoraama ni, no waawi ko kamɓe tigi ɓe créer problème e nder société o. No waawi ka ɓe monta rébellion. No waawi ka ɓe tilfoo, ɓe ittaama ka maɓɓe, ka ɓe woowunoo ɗon, ka ɓe yanngotoo ɗon, ka ɓe mari ɗon, ɓe addaama e lieu ka ɓe anndaa. Ɓe maraa hay huunde kadi. Ɓe maraa tumbun leydi, ɓe maraa cuntuhu, ɓe maraa naɓɓu, ɓe maraa hay huunde. Si ɓee ɗoo accitiraama ni, innama jooni awa gasi jooni, e waɗiree no faalira ɗon, wo jooni ko onon jeyi hoore mooɗon, no gasa wonana buy e maɓɓe sonja. Jooni noon Lislaam inni ella alaa yo o wonu jeyaaɗo, oo ɗoo wona jeyɗo. Kono ndaaree ko honno ngal jeyal ɗon wayi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, goɗɗo e mooɗon, si o jeyii goɗɗo, o woni jeyaaɗo makko, yo ñammin mo ko o ñaamata kon. Yo ɓorno mo ɗi o ɓornotoo ɗi. Si o fawii mo golle, tawa o faw mo golle ɗe o maraa feere. Si tawii le o fawii mo golle ɗe tawata oya maraa feere majje, kanko tigi jeyɗon yo immo o darda e makko ɓe golla golle. Ɗo ko jeyal, kono ko jeyal e façon goɗɗo goo, noone goɗɗo goo, fii no alhaaliiji no moƴƴira. Nelaaɗo harmini piigol mo piggal ittere mone. Wonaa piggal biru needi. Wii kadi, si on tigi bantike mo, haray o yarii ndi. Memi yeeso ngon, haray o rindi automatiquement, haray o rindi. Ñande goo, Allah sallallahu alaihi wasallam ari kay goɗɗo, jiyaaɗo muɗum no waɗi ɗum ko metti, himo piya mo. Nelaaɗo hewti ɓaawo makko, o anndaali. O wi, "Hey," o tooni ɗo, Nelaaɗo maaki, "Hey ko an. Allah no waawu ma ɓuri ko waawuɗaa on." Maanaa mum, ko wonɗaa e waɗde mo ɗo, ko Allah no waaw ma waɗde ɓuri ɗum, no gasa kadi ka waɗo e ɓuri ɗum. O yeƴƴiti, o tawi ko Nelaaɗo, o wi Nelaaɗo, "Huwa hurrun li wajhillah." Lislaamu yiɗaa goɗɗo wona e ley konngol goɗɗo e jeyal makko e wona kurkotooɗo tawa kanko o maraa choix, o maraa faale, o waɗantaa hoore makko. Lislaamu yiɗaa ɗum. Kono ɓay tawi alhaaliiji ɗi tawi ko noon wayi on tumaati, Lislaamu abandoni ɗum ɗon fof nde wootere, ko tawi fii taariika fuɗɗi, fayde ɗum ɗon no jokkondiri, welataa fii. On Lislaam addi manière goɗɗo goo fii no yimɓe ɓen sortora e ɗum ɗon, haa mo bee jeya hoore muɗum, mo bee henndoo ndimankaaku hoore muɗum, tawa ko kanko waɗata ko faalaa, acca ko faalaa, ɓay ko e nder ko Allah e Nelaaɗo faalaa ko woni e waɗde. Lislaam waɗi toon sanction ji bonnereeji goo, bakkatuuji goo. O wi'i ɗum ɗon ko ka rewata o, ko yaa ɗaɓɓu jiyaaɗo rinɗina. Mo nanndini ɓeyngu mum e yumma mum. Ko fuɗɗorta, kaffaara fuɗɗorɗo on, fa itqu raqabatin, ko rinɗinta. Mo wari wonki e hoore kawra, ko fa itqu raqaba, fa tahriru raqabatin, ko yo rinɗinta. Mo wondi, ronki waɗde ko wondi kon, ma wondi waɗata, ɗum waɗi ko wondi kon, bi maana mo yani e wondoore mum, kaffaara on, fa tahriru raqaba. Ɗum ɗo ko ka sanction ji. Lislaam ari noon rerɗini noon. En janngay hadisaaji ɗi, wonde mo rinɗini jiyaaɗo muɗum fii Allah, tawa o ƴantaali mo fus, o wiya ko moodi, hannde a woni dimo. Hay ngol konngol ɗo fof ka yalti wara lanni. Anta mu'taqun, ko a rinɗinaa, ma anta hurrun, ko a dimo. Nelaaɗo maaki, kanko o rinɗinɗo jiyaaɗo on, Allah rinɗinay tere makko ɗen kañum kadi ka yiide beru tere jiyaaɗo mo o rinɗini on. Gite ɗen, noppi ɗin, juuɗe ɗen, koyɗe ɗen, tere makko ɗen fow, teral e teral, ƴi'al e ƴi'al. No waɗɗaa mo, o hetti hoore makko, accituɗaa mo few, o kurtantaako ma, o gollantaa ma, a muññike service makko on fow. Allah en an kadi, hiɗa fodda e waɗanay ɗum, Allah en nawa an kadi ka yiite a yarata few. Jooni non, Lislaam ko ari, fewndo ko Lislaam on yaltiti, tawi no woodi buy jeyaaɓe. Honno ɓen heɓori? Ko laawi majjiyanko no henndorayno, no? No jeyaa e mum Bilal, no jeyaa e mum e wonno wiyetee Zeyd ibn Haarisa. Zeyd ibn Haarisa, eɗen anndi ko on, ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam sooduno. Ko woɓɓe goo yahi tun nanngoyi mo, ko wonnooɗo ko dimo, ɓii rimɓe ɗiɗo, tedduɓe kadi ka muuɗum. Woɓɓe goo yahi tawi ko kanko tun woni feere, ko suka, ɓe wi'i no ɓe haɓɓi ɓe, ɓe watti ka ɓaawo, ɓe dogidi e muuɗum, ɓe laawoyi ko njoli, ɓe addi mo ka jiya, ɓe yeeyete ɗon makko. Allah waɗoyi e nder soodugol ngol, Nabi sallallahu alaihi wasallam hawro e makko o soodi. Nelaaɗo darji mo, watti mo ɓiɗɗo. Mawɓe Zeydu ɓen no tefa, no lanndoo, no ɗaɓɓa, no maafi, no jolda, no ƴawra, haa heɓoy kabaru on de haa ɓiɗɗo maa on no e leydi Makka ndin. Ɓe ƴetti mbaɗateeri, ɓe ari haa ɓe hewti Makka. Ɓe tefi haa ɓe hewti ka Zeydu woni ɗum, ka ɓiɗɗo maɓɓe woni ɗum. Zeydu hayni ɓe wuri ngal ndaaraali ɓe. Ee, Zeydu, naani? O wi ko min. A annditaali ɓe? Mi annditi on de. Mene woni homɓe? Ko on woni mawɓe amen. Ɓe ñaami. En no ga welanii ma, o moƴƴi ma. Ɓe tefi ɓe anndi ko hombo Zeydu woni ka mum, ko hombo woni e Zeydu, ɓe tawi ko Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ɗum waɗi ɓe gomɗinaali. Naa ɓe julɓe. Ɓe wi ko ɓiɗɗo amen woni ngaren, naa ɗo maa ko mi haɗaaki. Eyi. Jooni lande ɓiɗɗo mo. So tawi o suɓike, yo hootu ɗum. Haray mi newni. So min kadi no miɗo tori on, so suɓike men wondu, accee newno. Ella alaa, ko waɗanɗon mo kon fof mi waɗanay mo. Ɓe wi min jaɓi. Ɓe wi Zeydi jooni min hokkiti, min faala haray en hootude ka meɗen. Ka fitta koye meɗen, ka koye meɗen ka wowɗa ton, ka annduɗa, ka fijaynoɗa, ka joldanɗa, jawra. Ka ley fitahoy, ka kuufihoy, ka kankanoy. Manda. Zeydi wi Allah danda. Ɗo. Ittinan ɗo mayde. Ah, ɓee ɗo ɓe mi wondi ɗo. Ɓee ɗo mi heɓata lonto ɓee ɗo. Sey mi o gasi. Zeydi heddi ɗon, haa wiyeteno ko Zeydi bin Muhammadin. Ɓe inni ko Zeydi ɓiɗɗo Muhammad, haa Allah jippini aaya on, wota on ɓiɗɗino. Wota on ƴettu ɓiɓɓe woɓɓe goo wi'on ko ɓiɓɓe mooɗon, noddiree ɓe baabiraaɓe maɓɓe ɓe. Haa eɗen anndi qissa makko on, falamma qada minha Zaydun wataran zawwajnaka. Almuhim, ɗum ɗo ko huunde woodunoonde. L'islam araali nde jooni awa henndanooɓe noon ɓe fof hannde kadi mo bee yo accu jiyaaɗo muɗum naa jiyaaɗo ma. Islam maîtrise laawol ngol wi'i wonaa yaa tilkumo, wonaa yaa kurkumo, wonaa yaa fawmo ko o mara feere. Yaa anndu ko o ɓiɗɗo Aadama, wano wonirɗaa ɓiɗɗo Aadama noon. Kono kanko Allah fawi ñaawoore wonde goo e hoore makko, sertunde ko faw maa kon aan jeyɗo mo. Ɗo noon, ko bee wattanayla, ko bee on tigi jaɓa ñaawoore Allah nden. Tawi a fini, a tawi ko nden ñaawoore ɗon Allah fawi e hoore ma. So a wi kadi ɗum wonata, haray ko an Allah woni haɓude. Yimɓe ɗuuɗuɓe ɓen, ka l'islam fannin no hawri e ko weli on tigi, haray mo jaɓi mo weltori. Si a yiltoyi hawri e ko waaranaaki wonki makko, ma tawa intérêt ji makko goɗɗi goo memete, o wiya, "Non, non, non, min ɗo non mi tawta." Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Haananaa gomɗinɗo gorko, maa gomɗinɗo sonnaajo, nde Allah maa nelaaɗo makko on ñaawata huunde, kan o inna, "A, miɗo ndaarde, amin kadi la jogii ɗon feere, maa ko min suɓotoo, mi jogii choix." Alaa choix ɗon. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allah ko kanko woni tagoowo ko o faalaa tagude kon, e no o faalaa tagirde non, e nde o faalaa tagude ɗon, ko kanko kadi suɓotoo. Ko faalaa o waɗe tawa ko a jiyaaɗo, jaɓa. Sa o faalaa o waɗe ko a jeyɗo, jaɓa. Si mo faalaa o waɗe ko a lanɗo, jaɓa. Si mo faalaa o waɗe ko a laameteeɗo tun, jaɓa. Wonaa ɗon woni Allah. Naa wongol lanɗo, maa wongol laamaaɗo, maa wongol jeyɗo, maa wongol jeyaaɗo, maa wongol marɗo, maa wongol waasuɗo, maa wongol ganndo, maa wongol majjuɗo. Naa ɗum woni problème. On to problème o woni, ko yo taw hara no wuurirɗaa non, e alhaali wo alhaali mo Allah waɗu ma, taw hara kono Allah e Nelaaɗo yiɗiri non. Ɗo woni fof. Sa woni lanɗo, a woni jeyɗo, a woni marɗo, a wuuraali no Allahu e Nelaaɗo on yiɗiri ya wuuru ka hoore leydi ɗo, ñande wontuɗaa ka nder leydi o, haray a perdi contrôle, haray ko wiyetee ko weli ko fof no waynondiri. Sa wuuri ko a waawaa, ko a laamaaɗo, ko a kurkaaɗo, ko a foolaaɗo, ko a lepteteeɗo, kono a wuuri no Allah e Nelaaɗo yiɗiri ya wuuri non ka hoore leydi ɗo, a waɗi ko Allah e Nelaaɗo yamiri ya waɗu. A waɗi ko dagi, a acci ko harmi, tampere nden ko ɓeri ɗum dumunna, ɗo ko juuta. An gasa ko ɗuuɗi, o ɓurta duuɓi 100. An e tampere wayno ni. Jooni noon, nde ñande ɓorde ka goɗɗo surra. En a, min mari, min wattini. Goɗɗo ɗo heɓi ganngal dara ɗo. Tun taw. Ɗon ɗum no juuti ɗon ɗo. Haalaaka yeeso. Idan naa ɗon ɗon woni fof, naa ɗon ɗon woni tigi on ko ɗum ndaa. Se ndaari en arti taariika gaaniijo ɗo. Ka meɗen. No woodi wiyetee ko jiyaaɓe, no woodi wiyeteeɓe ko jeyɓe. No woodi wiɓe jiyaago alaa few, ɓay naɓɓirɗi ɗi wi'i jiyaago alaa. Wotanooma wonde jiyaago alaa few. No woodi wiɓe o woye, menen ko mawɓe amen jeynoo mawɓe ɓe. Jooni noon yarli si naɓɓirɗi ni wi'i jiyaago alaa. Nden ñaawoore ɗon, selen ka julɓe, haray ko nden ɓe ƴettata. Nana no ɓe anndi. Natondiri harminta ɗum ɓe. Tawa l'islam harminaani nde harmira sabu ɗum. Ɓe daginta huunde. Tawa l'islam no harmini nde. Nde dagora fii ɗum. No waɗiree noon wonde fay feere alaa. Nde wonno hannde julɓe ko ɓe waawaa. Ko ɗum fewndo Malik Faysal, ɓay on déclaration waɗaama, fewndo Malik Faysal ɗum waɗi. Kanko honɗum o waɗi? Ka lasli, hari o yeetike ɓe, yo ɓe ɗaɓɓu porte sortir fii wi'aaɓe no waawaa ɓen. Ɓay jooni woɓɓe goo waawɓe ɓen wonɓe ka woɗɗitori ka tawata ko Alla ɗum reeni ko ɓe woni e, no ɓe woni e traitirde ɓe, ɓe jeyi ɓen. Tawi wonde traitement ji ɗin no hawra e no Islaam wiiri non. Yimɓe ɓen ko ɓuri ɗuuɗde ko ngopaareeji mum e waɗde. E laaɓal. Ɗum no woni ko wiiɓe no jeyɓe, woni ko wiiɓe no jeyaaɓe. Kala waawuɗo ko ɓuri ɗuuɗude kon e yimɓe ɓe, si on tigi waawi, ko faale makko on woni e waɗde mo waawi. O wi'i kanko jooni ko ni woni e waɗde. Malik Faysal ko laaminooɗo on Arabie Saoudite e saanga ko roi Faysal. Kanko finance nde juulirde darnaa ɗo nde woni firaaɗo. Imo finance juulirde buy, ɓe nganndi fewndo makko hari gila makko heɓi haa fewndo ɗo, en nganndaa yeeso jeeɓataa ko. Kono gila makko haa fewndo ɗo heɓaaki lanɗo juulɗo, feewuɗo, moƴƴuɗo, nunɗuɗo, mo tawata lislaamu no maaten ɗo hewtiimo. Ɗon acci. Ko so a yettori ɗo ɓaawo ton, no gasa Allah addu e yeeso. Kono bii makko heɓaaki ɗo. O wi'i jooni, min mi soodi kala jiyaaɗo wonɗo e nder trottoir an, soodi ɗum fof. Mo bee yo addu, ma ɗo yo addu, mi fermata. Wonaa no mi wallinta prix, a adda e jiyaaɗo ma, o inna ko huunde kaari yeeyata. État on soodi. Mo bee yo addu, délai on ɗo e lewru kaari. Yo taw a yahi ka direction ɓurɗo ɓattaade, direction administration, yaha ɗon déclara miɗo mari jiyaaɓe haa saaba kaari, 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 kaari. Winda, adda ɓe, adda ko seedeeɓe kadi wonɓe ɓee ɗon yii ko jiyaaɓe maa. Waɗa prix on ɗon, état on remboursé. Si feƴƴi o délai, kala mo addaali, mo wi'i o yi'on no mari jiyaaɗo, ko fenaande. Ko kanko o jiya, kanko o haray no gasa kaso lutta. Kanko ko ɗon, ko traitino muraadu. Ɗo ko ɗo woni, ɗo woni solution ka. Solution laba. Jooni noon, eɗen nganndi, no wi'eteeɓe jiya ɓen no heɓori noon no jogii laawi ɗiɗi. Laawol goo, julɓe e heeferɓe haɓi e ndii leydi men ɗo, maa e leyɗe wonɗe takko men ɗen ɗo. Allah waɗi julɓe ɓen fooli. Ɓe henndii buy e heeferɓe ɓe, ɓe fooli ɓen, ɓe addi. Ɓen ɗon hatman ko ɓe jiyaaɓe ka Lislaam. No woodi buy e wi'eteeɓe ko jiyaaɓe ɓen ko soodaaɓe. Honno ɓe soodira? Ko nokkeeli goo woɓɓe ƴettoyi, addi ni min yeeyi. Ɓen na menen min sooda. Ɓe soodi. Ɓe jogi. E nokkeeli goo ka tawata ɓen heɓaaka no yeeyire, ɓen ɗon ko waraaɓe maa ko furtaaɓe maa ko naɓaaɓe leyɗe goɗɗe goo. Ɓe ndaari Porto ɓen ɓay ɓe ari Afrik ɗo, Afrik yiitaama, anndaama jaka o continent ɗo kadi yimɓe no ga, ɓe ɓawlu ɗum kono ko yimɓe. Nande ɓiɓɓe Aadama ɓen haa cere ɗen fof no timmi, kono no ɓawlu. Ɓe ɗo e heɓi machine ji waɗi wa meɗen. Ɓe jogii gese e sukkar e maaro e piiji, tawi ɓe moƴƴinaali machine ji gollooji, ɓe heɓi machine ji ɓaleeji gollooji. E nder baalol ngol ɗo, ɓorde, ka ɓe ɗo Khadija Hindiya, Golfe Guinée. Ko haa hewtoyi Congo, haa hewtoyi Kenya to e Zanzibar, ɗo on ngol baalol ɗo e nder Muhitul Atlantique on, e nder Océan Atlantique on ɗo, no wonno ka wiyata al madakhil, naatirde ka ɓe naatiraynoo fii ƴettugol ɓaleeɓe ɓen, tumba ka batooje naɓa Amérique. Saban ko Porto ɓen woni commerçant ɓe ɓen, woni yeeyo. Ko yimɓe ɓaleeɓe ɓen woni marchandise on. Ko Américain ɓen woni client soodooɓe ɓen. Jooni honno ɓe Porto ɓe, Européen ɓe woni e hendorde ɓaleeɓe? E nokkuure no Sénégal ka wiyetee Gorée. Nokkuure goo kadi no woodi Gambie ɗo, hakkunde Farafeñe e ɗa honno wiyetee. Donc, ɓe Farafeñe seeɗa ardugol ga on, no, cangol ngol no waɗi ɗo ni ko pour to fayda, no woni way ko pour tourire. A lumbay ɗo, baasi ko yaha seeɗa, lumbay ɗo baasi. Ka aranol ɗon, ca'unno ɗon, mi yejjiti honno ko wiyetee, ko ɗon wonno mooɓirde aranere nden taw. Ko iwata Guinée ɗo, ko iwata Sierra Leone, Libéria, ɗo fayda haa Côte d'Ivoire. Si ari ko ɗon woni mooɓirde aranere nden, no ɓe mahirnoo non, jolokooji ko ɓe jolkaynoo kon, haa jooni hiɗi heddii ɗon kanji e hoore majji. Ka ɓe waɗaynoo, ka yimɓe ɓe wonaynoo ɗon, ko tooweendi mum ndin ko wano fewndo non. Haa ɗon ka leydi heɗi ɗo, ko yaa jooɗike, ko yaa ƴiw woni. Haa jooni no moƴƴiniranoo non, haa jooni ɗi waawi. Ɗum kadi kaka nder leydi, min arno min tippi, min naati, min mbiɗi fof, min ndaari, kono ɓe, honno ɓe ɗumanno. Jolokowol ngol, yimɓe ɗiɗo townataa ngol. Ɗon ɓe addaynoo ɓe. Kono ko honno ɓe hendoraynoo ɓaleeɓe? Hatman ko yimɓe goo e ɓaleeɓe ɓen gaa fewjaynooɓe, waawunooɓe, ko ɓen wonnoo e yettude ɓe, ɓe waawi ɓen, ɓe yeeya Porto ɓen. Hatman kadi al haqaa'iq la budda an tuqaal. Goongaaji ɗi mbeɗi wowle. Ko goonga Porto ɓen, ɓe waɗi en njaggu, ɓe waɗi en ko boni. Kono yimɓe meɗen ɓen enen kadi, wonnoo ardunoo ɓen, ɓe protégeali en. Ɓe hiwaali, parce que kaddo no e fof no ƴetta yeeya, heɓa jawle, naftora. Wonaa hannde, ƴiiƴe yimɓe woɓɓe woni e siiɓaade ɗum kañum naftora. Tawa ko tampere woɓɓe goo, lorra woɓɓe goo, sonja woɓɓe goo, kañum ko ɗum ɗon woni e heɓirde nafoore, heɓira otooje, heɓa cuuɗi, heɓa piiji ɗin fof, kañum e ɓiɓɓe mum e ɓeynguureeji mum. Jooni noon, hakkunde ga kadi no woodunoo ƴettayɓe naɓa yeeya woɓɓe. Oɗa no laamori na, oɗon laamori to awa. Sa heɓiri kon ɗo woɓɓe miɗo faala. Awa, bisimilla. Hari comme no marchandise waɗirtee ni, goɗɗo ara taƴa ɗo marchandise on naɓa yeeyita oɗa, on non kadi yeeyita woɓɓe goo, on non kadi yeeyita no wonno e circuit on ɗon no woni non, ko non on tumati kadi yeeyugol yimɓe ɓen wa'uno. Jooni non, si en ƴetti misal jooni wona ko meɗen Fuuta Jaloo. Ɓurɓe ɗuuɗude ɓen ko ittaaɓe nokku goo adda yeeya. Wonaa laawol Lislaam no wi'i non, ko ɓuri kon ko non ɓe yeeya. Kono ɓen addaaɓe yeeya, si ɓe yeeyanooɓe kadi, ko ɓe yahaynoo ɗon ko ɓe kaani. Ɓeya kañum itti mbuuɗi mum soodi. Sabu an ka traitugol. Ka dankagol, wano kulol Allah ngol ɓurdi non e pinal ngal, e yurmende nden ka ɓernde. No woniri non, no ɗum ɓurdiri non, ko non traitement on kadi ɓurdiri. No woodi e maɓɓe dankanooɓe, e njombana, jonnaaka hoɗa, waɗana piiji ɗin fayda, tawa kañum e jeyɗo ɗum on, ay, ɗuuɗaa ko ɓurdi. No woodi kurkanooɓe tampina kadi. Haɗaay, wonta, ko goonga. Jooni non, ɗum non feƴƴi, aduna on hewti étape goɗɗo goo, ko tawata fayda on, al-Islam on e wonirde fii muɗum, ko fii loi ji international, fii droit de l'homme, fii ɗum ɗo e ɗum ɗo, fii kala ko kalimatu barraga, kalimatu haqqin yuradu biha al-batil, konnguɗi labaaɗi, fotuɗi, ɗi nowru yiɗi nande. Hi, droit de l'homme, neɗɗo wo neɗɗo yo hettu haqqeeji mum. Wota njaggu waɗu. Hi? Wota goɗɗo doolu goɗɗo. Mo bee yo heɓu ndimankaaku wowlugol ko faalaa kon. Suɓoo ko faalaa kon, suɓoo mo faalaa on. Konnguɗi labaaɗi haa, kono ko honɗum woni ɓaawo ton nder ton? Goɗɗum woni nder ton. Ɗin konnguɗi no woodi kadi wona e gollitireede hara ko kanji tigi, kono won nokkel go koyɗi wowle ɗum, ko goɗɗum ngo wona e wowleede. Saban ko luwa mo Allah walli ko hakkunde waawoowo e waaweteeɗo. Toujours ko hayloyaa o, ko e hoore waaweteeɗo woni yantude. Mo jeyanaa hoore mum hiraande e coƴƴa, jeyanaa hoore mum haajuuji mum laabuddaaji ɗi gastaa e ɓaawo mum ɗin, o maraa konngol. Ko wiyetee ko liberté, ko wiyetee ko ɗum ɗo, yo wowle ko wowlaa o, kono kanko haray ko jeyaa. Bi tariqatin aw bi ukhra. Imma ngol laawol, amma ngol laawol. Kono haray ko jeyanɗo mo ɗum ɗon, jonnoowo mo ɗum ɗon, on ko on fewde hakkille. Ko so jaɓa e so sarde, kono ko wiyetee ko walaa, ko bee ɗum ɗon heɓo. Jooni noon, Lislaam no jogii tugalal wattanteengal fondo moƴƴi, ko Allah wi, "La taziru waziratun wizra ukhra." Wonkii nanngitirtaake bakkaatu ko wonkii kiya waɗi. No wayi mo fewndo ɗo ko darde wi hakkunde jeyaaɓe e jeyɓe. Ɓe mawɓe maɓɓe no wanno mawɓe amen huunde kaari. Ɓe meɗen wanno ni, no warrano ni. No wayi wa jooni ko woɓɓe e julɓe dari, no haɓɓiti ñaaway ko wanno kon hakkunde sahaabaaɓe. Darni hoore mum ko kañum woni juge o. O no tooñino o. O wiino ma huunde kaari. O tawano ko mbarakati jamal. O wanno ɗum ɗo e ɗum ɗo. O sahaabaajo wanno. Ya akhi, ɓen ɗon fof. Al qatilu wal maqtulu minhum wa lahum. Kulluhum irtahalu wa huttu rihalahum fil janna, insha Allah. Falimadha anta tansibu nafsaka hakiman baynahum wa qad madaw? Kamɓe sahaabaaɓe, warnooɗo o, waranooɗo o, ɓe fof ɓe feƴƴiino, inchallah, mo bee maɓɓe fewndo e nder aljanna. Ko mbiyo noon a darnotaɗo hoore ma inna kam woni ñaawo ma, kono maɓɓe ko o tooñino, ko o wanno huunde kaari, daroɗaa ɗon, bonna diina ma, bonna moko bayaagal maaɗa, mooɓa bakkaat. Ko noon no ɓattino, wa'ano, kono no ɓattino kadi daragol jooni, nanngitira woɓɓe goo ɓe wi'aama, waɗaama an e maɓɓe, hiɗon wondi, hiɗon huuwondiri, hiɗon naɓidi, wi'a a nanngitira e on tigi ɗon, awa ko mawɓe makko wannoo mawɓe ma. Filan no hakkunde aaden e mawɗo mum, ɓe nganndi respect mon no muusi. Ko memi mawɗo aaden o, ɓe innay haray hewtiimo. Ko Lislaamu jaɓataa ɗum fii goɗɗo goo. Si tawi ko oo ɗoo waɗi, aha, waɗɗo mo waɗi mawɗo ma, onon ɗiɗon reeniriri, tawi o tooñi mawɗo ma, on hiɗa waawi yottaa. Kono si ko goɗɗo goo tooñi mawɗo ma, ɓiɗɗo on ɗon on a haanaa yottaa, puisque tooñe ɗen rondirtaake. Hein? Ko nasata maaki, "La yajni walidun bi waladi, wala mawludun bi walidi." Bone on, mo mawɗo waɗi, fay ko ɗum ɓiɗɗo makko nanngitirtaake. Bone mo ɓiɗɗo on waɗi so hellifaama, mawɗo on nanngitirtaake ɗum. Ko ɓe e golle mum. Idan, ko honɗum woni solution on? Honɗum woni ko haani fewndo ɗo? Tooñinooɓe, tooñanooɓe ɓurɓe ɓe maayi. Si tawii no tooñindiranoo kon. Ɗum kadi ko Allah anndi ko honno woni no ton. Tenen ka l'islam de, ko darɗe l'islam woni won. Ka l'islam, est-ce que ko ɓe wannoo kon? Awa, ko wi'aa jooni ko njaggu, ko tooñe, est-ce que l'islam no newni ɗum maa newna? Ko Allah ñaawi kam. Ɓuri moƴƴude, ko ɗum ɗon yo acce ɗon to ɓen Allah, yo Allah yaafo. Si tawi no woodi no tooñno ɗon, yo Allah yaafo mo. Tooñanoo ɗon, yo Allah yoɓ mo ko moƴƴi. Ko fof yo Allah maɓɓe aljanna. Jooni enen ndaaren, darɗe l'islam ɗen ko honno waaweten wuurdude fewndo ɗo enen wuuruɓe ɗo ɓen, ka hoore leydi ɗo fewndo ɗo, feppondirɓe ɓen. Ɗo bonnuɗo o, no fota e nanngiteede bonnere makko nden. Mberu ko o bonni kon. Ɗum ɗo woni ko haani kon. Wi'unooɓe no jeya, wi'unooɓe no jeyi. Yo ɓe watta yimɓe ɓe hula Allah, ɓe annda ko honno ɗum heɓorno. Ɓuri moƴƴude, yo ɓe yiiɗo, ɓe wi'i ɓe jeyi ɓen, ɓe inna, "He, ɓay menen min annda ɗum no, min annda no maa wanen hen ɗon, heɓirno maa ko mooɗon." Ɗiɗon menen, awa si tawi ko menen jeyi on, hara min joni fi on hoore mooɗon, fi Allah. Ɓe heɓa ɗi baraaji arooji ɗo ɗi janngeten ɗo jooni ko hadisaaji ɗo. Ɗum ɗo ɓuri moƴƴande wiiɓe no jeyi ɓen. Ɓay no sallam no maaki no jeyaa e lettoyteeɓe yawmal qiyaama lette muusuɗe, yeeyuɗo dimo ñaami coggu makko. Ko ɓuri moƴƴande wi'aaɓe no jeyaa ɓen, ko tawi je m'en fous. Min jooni mi woni général, mi woni colonel, mi woni directeur national, mi woni ɗum ɗo e ɗum ɗo. Mo wii ɗum mi sokay mo, wii ɗum mi waɗay mo ɗum ɗo. Ko aduna ɗo wawɗa sokkude. Yawmal qiyama, ñande hewtoya ton, Allah taw hara na a tooñuɗo. Ɓuri moƴƴude, ɓe yaha ɓe inna jooni, ha no wi'etenoo ko mawɓe mon jeyi mawɓe amen. Jooni noon haray ko min faala, ko yo jonnu ko min hoorani. Yo jam. Mi sikka ɗon sattal. Menen ka amen beru, ko ɗum wonnoo kon, si on tigi jonnitaama hoore muɗum, haray o, yani, fayda hay jonnugol ngol no teddi, ɓay a jonnay mo ka o rema, a jonnay mo ka o waɗa, an jombanay mo, a waɗanay mo piiji ɗi Allah ɗi sa ɗoɗi ma. Idan, ɗum ɗo, ko ni woni ko haaniri kon, fii yo mo bee hulu, tataw, hara ko tooñe ɗen ko kanko jogii tooñe. Ko ɗum ɗo ko watta ɗum ko so tawi hara kunut Allah no ɗuɗum e meɗen ha, mi ƴawaaki ɗo ko marɗen kon. Kono no foti hara ɓuriino ɗo seeɗa. Ko wiyetee kon alwara. Yani rentagol haa maa ko yimɓe addinooɓe moƴƴuɓe ko ɓe maatinoo kon, fii ka ɓe tawoya Allah. Nden maapaare ko seeɗa ne heɓude. Enen ko maapaare fii honno wuurirten, ko nden ɗon maapaare ɓuri ɗuuɗude ka ɓerɗe men. En tori Allah, yo Allah okkor en maapagol fii no tawroyen Allah, fii no heɓiren aljanna no daɗiren yiite. Amin. Haray ngal dambugal ɗo, ko ɗum ɗo woni, ko ngal woni e ñawndal nden. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal, qaala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ittama e o sahaabaajo ɗo, Abu Hurayra, filliɗo hadisaaji ɗuuɗuɗi, yo Allah weltano, weltano sahaabaaɓe ɓen fof, weltano kadi kala weltaniiɗo ɓe, sikkana kala sikkanɗo ɓe. O maaki Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam maaki, ayyuma mri'in, neɗɗo wo neɗɗo, muslimin julɗo, a'taqa rinɗinɗo imra'an neɗɗo kadi musliman julɗo, istanqaza Allahu, Allahu dandoyay, istanqaza ko dandugol, Allah danday bi kulli udwin, kala wo teral minhu, immorde e makko kanko rinɗinɗo on, udwan, teral nandungal e ngal ɗon teral, minhu e mo o rinɗini on, minan naari immorde e yiite. Aw bi kulli udwin minhu, kala teral e oo ɗoo rinɗinaaɗo, Allahu dandoya rinɗinɗo on kadi udwan teral minhu e makko minan naari e yiite. Bi maana, mo rinɗini si julɗo, rinɗini julɗo mo o jeyi, maa o sooda mo e junngo goɗɗo o rinɗini. Kala teral ngal rinɗinaaɗo on mari, Allah rinɗinay teral rinɗinɗo on ka yiite sifa maggal. Jooni, si tawii oya tere mum ɗen fof no timmi, rinɗinaaɗo on, haray tere rinɗinɗo on kadi fof timmi rinɗinegol e yiite. Maanaa rinɗinegol e yiite, ko woɗɗinegol yiite, E hara naata ton. Mo naata ka yiite kon to naatoyta. Ka aljanna naatoyta ton, haa mutten. Tole, lutten ton kadi. Muttafaqun alayhi, o hadis ɗo ko fottaaɗo e sellugol mum. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Wali Tirmidhi, Imaamu Tirmidhi no filli, wa sahhahahu, o wi kadi hadis on no selli. Hombo e juuɗe sahaabaajo hombo o itti hadis on? An Abi Umamata al-Bahili. O itti ko e oɗo sahaabaajo to Abu Umama, radiyallahu anhu. Yo Allah weltan mo, kanko kadi weltan sahaabaaɓe ɓen fof. Ɗon riwaya on ko on ɗum wi'i, Nelaaɗo ko maaki ɗon, wa ayyuma mri'in, kala wo neɗɗo, muslimin, julɗo, a'taqa, rinɗinɗo, imra'atayni, sonnaaɓe ɗiɗo, muslimatayni, julɓe ɗiɗo, hara ko kanko jeyi ɓe. Kanata, ɓee ɗoo ɗiɗo wonay, fikaakahu, hoɓɓitirgol mo kanko, firtugol kaɓɓol makko, minan naari, mo deyiide. Fikaak, fakka, ko demontugol, ko détachugol, ko firtugol. Hein? Ɗo, ko honɗum holli wonde si a rinɗinay, ko rinɗingol gorko ɓuri mawnude. Sa rinɗini gorko gooto, ɗum ɗum waɗay haa ɓanndu ma no fow rinɗa e yimɓe. Amma si ko sonnaajo rinɗinta, ko hono sonnaaɓe ɗiɗo fii an fof, an kadi a ɓooya rinɗi. Si ko sonnaajo gooto rinɗinɗa, maa korɗo ma gooto rinɗinɗa, haray ko feccere ma nden rinɗi. Si a rinɗini ɗiɗo, haray timmi ɗon kadi, haray ɓanndu ma no fow rinɗi, maanaa toujours. Ko ɓuri ɗuuɗude kon ka l'islam, gorko, si eɓɓidiraama ka sonnaaɓe, haray ko sonnaaɓe ɗiɗo fotata e gorko. Ndaare wano ka seedeeji, ko seedeeɓe sonnaaɓe ɗiɗo fotata e seede gorko gooto. Ɗo kadi ko wano non, ka ndondi, ko ɓe ɗuuɗude kon, ko geɓal sonnaaɓe ɗiɗo fotata e geɓal gorko gooto. Ɗum ɗo non, wota sonnaaɓe ndaro, kippa e ɗum ɗon, inna wara Islam no tooñi ɓe, no ɓurni gorko e hoore maɓɓe. Ko non gasirta, ko ñaawoore Allah. Ɗum non kadi ko piiji seeɗaaji, amma baraaji ko heɓotoo kon, fii heɓugol aljanna e fii daɗugol yiite, si gorko heɓi 10, debbo heɓe 10, no fota seeɗa. Si ɓe juuli, maa si ɓe hoori, maa si ɓe hajji, maa si ɓe itti zakka, maa si ɓe janngi Qur'an, maa kala ko ɓe waɗi fii dewal ka Allah, fii no moƴƴere heɓora, ɗon no fota seeɗa. Ko haqqe hoy wonkoy ka aduna gaa hakkunde yimɓe, ko ɗon Lislaamu ndaari puwaaji ɗin hakkunde gorko e sonnaajo, no anndaa pellet wonɓe e noddude fewndo ɗoo, wonde ko yo gorko e debbo fof ɗi few, iɓe anndi kamɓe ɗiggataa fotde fof. Naam. O wi, wali Abi Daawuda, Abu Daawuda kadi no filli ka deftere mum, ka Sunan mum, min hadis Ka'b ibn Murra. Hadis mo oɗo sahaabaajo filli, wi'eteeɗo Ka'b ibn Murra, radiyallahu anhu, yo Allah weltano mo. Ɗon ko o wi, wa ayyuma imra'atin, kala sonnaajo kadi, muslimatin, julɗo, a'taqat, o rinɗini, imra'atan, sonnaajo, muslimatan, julɗo, mo o jeyi, kanat, on sonnaajo mo o rinɗini ɗon wonay, fikaakaha, hoɓɓutugol mo, ittugol kaɓɓol makko ngol, minan naari, modde yiite. Hay si ko sonnaajo, ko o rinɗini sonnaajo gooto, ɗon kadi hara kan kadi ko fof o rinɗini. Kono si ko gorko rinɗini sonnaajo, ko ɓe, si ko yo o fof o rinɗi, ko ɓe wona sonnaaɓe ɗiɗo. وعن أبي ذر رضي الله عنه قال: سألت النبي صلى الله عليه وسلم: أي العمل أفضل؟ قال: إيمان بالله. Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu ta'ala anhu, oo ɗoo ɓiɗɗo gorko, sahaabaajo tedduɗo, ruuɗiɗo, mo tawaaɓe e wi'uɓe min aduna o mi faalaka fes, mi suɓike laakhara. Oo ɗoo. Nde o ari naatugol ka Lislaam, no jogii qissa juutuɗo. E Nelaaɗo wiino mo ñande goo ka fewndo ko ɓe yaata Gazwat Tabuk. O yeƴƴiti, o inni, honto Abu Dharr? Ɗaɓɓa haa ronka yiyaade. Abu Dharr yiyaade. Mo anndi no woodi woɓɓe, ko jamaaji ɗuuɗi woo, si ɓe alaa toon, yolnde maɓɓe nde yiyete, ɓe haɓitake tan, anndoto. No woodi woɓɓe goo, si wiyete ene, a yahuno, no mi yahan, en ina sikkude a yahuno. Anndataako ɓe, yimɓe ɗon maa ɓe alaa ɗon anndataako. No woodi woɓɓe goo, ɓe annda. O wi, ɓe yehi haa ɓe tawi muutoyke ɗon, ɓe heɓi wona kilo 200 e goɗɗum. O wi, ko ndaari konu ngu, ko ɓe njelo wonno, ko ɓe njelo yawno Tabuk. Kam kana ɗum, limoore maɓɓe nden ko ɓe njelo. Ha, shabab. Yuqaribuna 30,000. Naam, mumtaz. Ani ko telen ɓe 30,000. Annditugol noon goɗɗo no wi'ee 30,000, militaire, 30,000. Kono ko yaali, puisque ɓen noon ko e généraux ɓen jeyaa. O wi, "Sayati billah." Allah addani. Ɓe o yana ko ɓe aynoyi, goɗɗo wi, "E, ino nduggunoyi moto." Tawi ko mbaɗdeeri makko ndi murtiri, o gerti noon yo yaa, kay yimɓe noon e yaa to. O tappi haa on, dari tali yaa. Haa yimɓe muto. Laronaki kun Aba Zarri. O wi, "Ha, o aroowo toon, yimɓe no nduggu to, o nduggu wurti yi'a." Taw kanko yaltita to yaaki. O wi, "Wonu Abu Zarri, Abu Zarri tigi ni." No yaltita noon, ɓe tawi ko kanko. O inni, "Tamshi wahidan, wa tamutu wahidan, wa tub'athu wahidan. Wa tadkhulu janna." Eyyo. O wi, "Ɗa yaha an tun kadi. An tun yeyaate, ko an tun kadi maayoy." Naam, kono ko kanko tun maayi. Parce que ko ka wiyetee Rabda o maayoy noon. Ɓay, kanko e khalifa on, khalifatu Umar, woodi ko luuɓi ɗiɗi seeɗa. O wi'i tigi on, wongol Madina ɗo, e piiji ɗin ɗuuɗi, alhaaliji ɗin ɗuuɗi, neemaaji ɗin ɗuuɗi, weli on ɗuuɗi, parce que Allah uddani julɓe jooni. Kay aawoyɓe foolude adda jawle, jawle ɓurano keddi fof. Wi ɗo, kanko tigi on o yeeyino aduna makko on few, few e ɓulaa. O sorti ɗon, o inni o yahi ka Fulaso, Bawani Madina, ɓaawo Madina. Non no, o yahi ɗon e nokku, tawi no woɗɗondira kono ɗon e saare nden, wano kilooji, ko o ƴeewata no kilo 15 haa yeeso. O woni ɗon, kanko e ɓeyngu makko. Ɓay nawnaare mbaru nanngii mo. Ɓiɗɗo makko wi, o fuɗɗi faɗɗeede. Ɓe tasi o maaya, wara ko min tun woni ɗo. Honno mi watta ɗum? Woni yo nani, so o nani hito, o sikki ko yimɓe. Woni yo dogu, o yaha o ndaara so tawi ko yimɓe ni. Ko dogu o yahi haa ka ballal ngal mo ƴeewa toon, o gari maayi ɓaawo. O yaha maa ko no a maaya e an tun kon. O ara ko tawi Abu Zarri maayino, a sikkay goɗɗo wattani mo fof no timmi, a tawi huunde alaa ko watteede. Oo ɗo Abu Zarr o wi'i, ko e Banu Ghifaar o jeyaa, o wi'i, mi lanndike Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, ayyul amali afdal? Ene golleeji ɗi fof ko honɗum ɓuri moƴƴude? Ndaare ko senndi sahaabaaɓe e meɗen. Enen hannde kon lanɗe ene fewndo ɗo ɓale ko jeru fewndi. Ha? Ene ko maɓɓe ko ɗum goɗɗo arta fewndo ɗo tawa o hewta ɗum o tiiɗondire. Ene ko laawol ngo goɗɗo waawa rewde fewndo ɗo hewtoya Angola. Ko laawol ngo on ti rewata ɗo yaara hewtoya, heɓa visa Amérique, ma heɓa visa ɗo e ɗo. Ina nokko so a wi, yumma ma e ɓen ma fof ma yiino ko a refusé laamu ngu, raɗima laamu ngu, ma ɗum ko sa waɗi si waɗi ɗum a montiti montage ji ɗo. E kaydi Amérique. Enen ko ɗum maapini enen. Kamɓe sahaabaaɓe ko maapinooɓe ko golle ɓurɗe moƴƴude ɗen. Yani, fii taƴitugol henndu yo hewtugol en ka yaasa ɗon, ko sa waɗi ko ɓuri moƴƴude kon. Naa no ɓe alaa waɗde golleeji moƴƴi, kono ɓe faala waɗde haa ko ɓuri moƴƴude kon. O wi'i, mi lanndii Nelaaɗo ko golle honɗe ɓuri moƴƴude. Nelaaɗo maaki, iimaanu billaahi, ko gomɗingol Allah. Ndaa gomɗingol Allah ko e golleeji jeyaa kara. Si ɗum feƴƴii, Nelaaɗo maaki, wa jihaadu fi sabilihi, e waɗugol jihaadi fii ɓantugol laawol diina Allah kan. Qultu, wi'i moomi, fa ayyu riqaabi afdal? Ko daande honde ɓuri moƴƴude rimɗingol? Riqaab ko jam'u raqaba. Raqaba ko neɗɗo jeyaaɗo. Ko neɗɗo jeyaaɗo hombo ɓuri moƴƴude rimɗingol? Qaala, Nelaaɗo maaki, aghlaaha thamana. Ko daande ɓurnde sattude prix nden. Maanaa, jeyaaɗo ɓurɗo sattude prix on, ko yettetoojo no juuti, no sembi, no dolni, no laba, no kelɗi. Si dari ke, oɗo no heɓi, oɗo ara heɓi, ko ɓurtano ɗum. Jelu, million 8 kaari. Yani, ko ɓuri sattude prix kon, wa anfasuha inda ahliha, tawa ko nden ɗon daande ɓuri labeede, ɓuri hittude. Anfas, nafis, ko huunde labaande hittunde e yimɓe. Wano kaŋŋe ni ɓe inna, azzahabu nafis. Kaŋŋe no hitti e yimɓe mum. Tawata e nden daande ɗon, maanaa on jeyaaɗo ɗon, himo hitti e yimɓe makko ɓen, himo teddi e maɓɓe, hiɓe jonniti mo corona. Ɓe faalaaka woni no iwa e juuɗe maɓɓe. E wakkilagol ɓe rinɗina on ɗon ko ɗum ɓuri moƴƴude. Yaani bi maanaa, ko ɓurɗaa faaleede kon jogagol wonta e muɗum naftora, a okkugol ɗum ɗon Alla, ko ɗum ɓuri a jonnugol mo ko tawata ɗum ɓuri a faalaaka. Ko ɗo si kadi ka hettugol layya, hettugol e nga saakaaji baali ɓuri jogaade prix. Bi maanaa jooni, yeeyten ɗo 900 000, 1 million, ɗum ɗon hettugol ndin ɗon layya ɓuri moƴƴude, yaani ƴettugol ɗum 500 000 maa 400 000. Ko non muraadu ndu wayno, bi maanaa ko jiyaaɗo ɓurɗo jogaade qiima, ɓurɗo jogaade teddungal, ɓurɗo hittude e yimɓe jeyɓe ɓen, rinɗingol ɗum ɗon ko ɗum ɓuri moƴƴude e rinɗinteeɓe ɓen fof. Muttafaqun alayhi, hadiis on no fotta e sellugol mum. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma, ittama e oɗo Abdullah ibn Umar, yo Allah weltanamo kanko e ben makko, ɓe fof e sahaaba ɓe fof, enen fof. O maaki, Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam maaki, "Man a'taqa shirkan lahu fi abdin." Mo rinɗini cenkum mum kum, kum o jeyi ɗum e nder jiyaaɗo. Shirk ko kafa ceeru makko on e nder ko kafa kon jooni ko ɗiɗo kafi. Hara feccere nden ko shirk wonande woɗa. Aslan shirk, womo shirk o to tigi. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi. Ko on woni ɗo, ko kafa. Nder ko o kafida kon, mo rinɗini nder ko kafida e jiyaaɗo. Fa kana lahu malun, tawi noon kanko on rinɗinɗo geɓal mum ngal e nder on jiyaaɗo ɗon, mo o kafida e muɗum, woɓɓe goo ɓe o kafidi, kono ko makko kanko o rinɗini, kanko rinɗinɗo on ngel mum ngel e nder jiyaaɗo himmo mari, malun jawdi, yablugu samanal abdi, tawa ndin jawdi ɗon no yoni coggu jiyaaɗo on fof, haray ko honɗum heedata ɗon? Quwwima qimata adli. Haray jiyaaɗo on inndete watte prix, hara ko prix nunɗuɗo. Qimata adlin, prix wonɗuɗo e nunɗal hara feƴƴitaa haa jaasa kadi hen. Fa a'ta shuraka'ahu, kanko rinɗinɗo senngo mum ngon, o jonna ɓe o kafidi ɗen, hisasahum, geɓe maɓɓe ɗen. Wa ataqa alayhi al-abdu, abdu naabda. Wa ataqa alayhi al-abdu, jiyaaɗo on rinɗa e hoore makko kanko jooni. Rinɗa konti makko. Wa illa, so o mara noon kanko rinɗinɗo on geɓal mum ngal, o mara jawdi, ɓeru ko timmitata qiima jiyaaɗo on fof. Atuga minhu ma atuga. Haray rinɗi e jiyaaɗo on ɓeru ko o rinɗini kon kanko. Muttafaqun alayhi, hadis on fota sellugol mum. Oɗo hadis ko on woni. Jooni, ma yette bari ɓe ɗiɗo, ma mi yette bari ɓe tato, meɗen kafi ɗo, yette sow. Min mi inna min, o mo kafuɗen ɗo, min geɓal angal min mi rinɗini. Jooni, fota o wona senngo goo ko dimo, senngo goo ko jeyaa. Fota, ay, o fuɗɗike mettaade e rinɗugol ngol. Modi yo timmu tuma. Jooni noon, hombo ɓuri foddude e timminde? Ko min jooni, hara ɓe mi jeyi, ɓe mi kafidi e makko ɓen. Min ha, on senngo moɗon on muññike, min o hini muññike. Ɓen ha menen men muññaaki noon, yo men ñaami no baamu ɗum. Min no jooni awa ko jelu tigi on, oo ɗoo ko jelu ɗum wonno prix makko. Ɓen ha, tigi on o ko 6 millions, wona makko ko 6 millions wona yeeyeede toon. Jooni ko min tato kaso, mo ɓe 2 millions kala. Jooni min 2 millions mo pottike ni, ɗum ɗon mi o fii, mi rinɗi ni. Jooni yettike 4 millions. Jooni on 4 millions si miɗo mari ni, haray ko yo mi rembourse ɓeya. Jooni hara 2 millions, kadi ƴetti 2 millions, jooni jeyaaɗo o rinɗi e compte am ni, walaa makko fof ko min jeyi, baraaji ko heɓoto rinɗingol ngol ko min tout, onon o marata ma fof, mi yetti muɗum, on hende ko min 30 mille. Ko ɗum woni ko jooni noon, si mi mara. Miɗo moƴƴi ɗum, min ko jooni min senngo an, min o rinɗini mo senngo an, tan nani. Ah, jooni ko fii mi ɗen ko doole. Ah, mi anndu de. Jooni haray, jeyaaɗo on anndi ne jooni, wakkilo. Golluɗaa ko no heɓiraa 4 millions luttuɗo o. Jooni taa ɓe etta hoore mum. Ustus'iya. Gasa hadis ar wiya yo ustus'iya al abdu. Yo jeyaaɗo on wiya yo gollu o wakkilo, haa o heɓa ko lutti ko o rammu ka ɓe, o hetta hoore mum. Si tawii o heɓaali, ɗo ma, ɗo emo etar taw, kono ɗo yo timminde, haray beru ko min mi rintini kon e makko ɗum ɗo woni dimo. Ko lutti ko woni jeya. Mana jooni dimo gollande ɓe. Jooni, 3 jours, o yaha golnaɗo un jour, o golnaɗo un jour, o fowto un jour. Ko golnaɗo ko ɗum ɗo jooni, haray ko noon woni ɗum o, circuit o. Ko noon woni yaade, haray ko yo anndu jooni, mo ɗon ceergo, ko ɗi. Oɗo kadi, sellata ka ɓe yeeyoya mo goɗɗo. Fewndo. Ite woni mo waɗa. Yoga e makko ko dimo, yoga ko jeyaa. Haray ko noon woni ko haaniri fii ɓortagol ɓoggol ngol. Wala huma, hiɓe mari kamɓe ɗiɗo, hombo e hombo? Naam. An Abi Hurayra, wala huma. Hombo? Eyi, Bukhari wa Muslim. Wala ko muttafaqun alayhi. Yani, wala huma, kamɓe ɗiɗo no kadi hiɓe filli hadis, ɓe itti mo an Abi Hurayra radiyallahu anhu. On ɗon lafzu on konngol ko honno wi, wa illa, si tawi woni rinɗinɗo feccere mum nde mara ko timminira, quwwima alayhi, o watte qiima e hoore makko, wastus'iya, o ɗaɓɓire yo o gollu, yo o wakkilo, fii yo heɓu ko kanko jeyaaɗo, yo heɓu ko o timminira. Ghayra mashkukin alayhi, kono noon a yo sattinani. Ghayra mashkukin alayhi, hara na o sattinina. Wa qila, wi'ama, inna isti'ayata, wo ngol gollugol isti'aya. Sa'a yas'a, ko ɗo inna a mas'a, as-sa'yu bayna as-safa wal marwa. Wi'ama isti'aya, gollugol ngol, wi kono yo gollu, mudrajatun fil khabari. Wo ɗum ɗon ko ukkita ka nder hadis, wona hadis na sallallahu alaihi wasallam. Ko e fillotoɓe ɓen, goɗɗo e maɓɓe ukkiti ngol konngol ɗon nder ton. Jooni, sa fillaade haala goɗɗo, filloɗaa haa nokku goo, an kadi wattoraa ton, yewtitaa ton konngol maa, kono hara wiyaa ɗum ɗo ko min woni. Wa ɗum soggande wootere waawa tawi ka fuɗɗii to haa ga, fof hara ko fillaa ɗum, kono hara ko haa nokku goo ari an kadi wattiɗaa ton goɗɗum, kono hara a wowlaali, anndataa ko ɗum ɗo ko e haala maa an, wonaa haala ka wonɗaa e fillaa ɗum. Ɗum wiyetee al idraj fil matni, ukkutugol e nder matnu maa ko Nelaaɗo on, sahaabaajo maa taabiijo goo ukkita ton konngol, maa konngol ɗiɗi. Ko heewi ukkitireede ton, ko imma ko firugol, ɓe ukkiti ton firugol konngol sino ton mettungol fii. O firangol ɗon, kono hara o yaali ko min firi. Waawa tawi ɗum ɗon fof ko e nder hadis on woni. Kono ndaaron, karamokooɓe hadis ɓen ko ɓe kelɗi ko. Ko ɓe yangani l'islam ko. Yo Allah yoɓ ɓe ko ɓuri moƴƴude, yo ɓay en fof naata aljanna. Ɗum ɗo fof ɓe sortiino, ɓe anndi ngol konngol ɗo, o kalima ɗo, na e hadis on jeyaa. Honno ɓe anndirta ɗum? No gasa ɓe yi'oya, ɓay hadisaaji woni ara ɗi fillora laawi buy. Jooni noon hadisaaji, hadis on gooto, o filloraama ngol sen ngona tawi konngol no toon ukkitiiɗi tawa o ngol laawol ɗaa kan ɗin konnguli alaa toon. Hino anndora noon. No anndora hadis on aroya nokku goo, ɓeyduɗo haala kan o, hara ɗon no feññini wonde kanko ɓeydi haala kan. Gaa feeña, kono to no feeñi, inne, ahaa, anndi ngol konngol ɗo, ko ngol woni ko ɗumanni. Ɓe yalti ko. Almuhimmu fof no laɓɓinaa, no laaɓi fof. Maa sallallahu alaihi wasallam no seɗa, no seɗa haalaaji fof waɗa kañum ɗum feere. Ko selli kon fof no waɗa feere. Ko ñoli ñawi kon baka e makko tawi na e makko e kadi ɗum kadi fof seɗaama no waɗa feere. Heddo ko yarli en gollitira e ma en gollitirta. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qal, ittama e Abu Hurayra fayi o maaki, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maaki, la yajzi waladun walidahu. Wo ɓiɗɗo yoɓataa mawɗo mum, ɓiɗɗo on yoɓataa mawɗo mum njoddi hattundi, illa an yajida, o sona ara tawa mawɗo makko on mamlukan no jeyaa, fa yashtariyahu, o sooda mawɗo makko on, fa ya'tiqahu, o rindina mo. O ko ɗo ɗum ɓiɗɗo waawi yoɓude mawɗo mum. Kala ko waɗa nga mawɗo ma, si nga ɗum ɗo ara ko sama kala waɗa. Kono sake waɗa. Non, ɗum kono sake a heɓata baral. Wiyata kadi a gonna. Maana kono alaa ko wawɗa ɓe waɗande hewti. Yaha tawa hiɓe joga nokku goo hiɓe kurke. Ɗon naati, tawa ɓe nokku ɓe sokaaka kaso. Hiɓe kondana. Nan ɗo a sikiri wato yaltinde ɓe. Inama ɗo ɓe yalta ɗo 200 millions o wawa to ɓe. Ina problème ala, baba yalti, yalti, yalti. Ella, lima 200 millions wallina, yaltina. E alhamdulillah, parce que aɗen jiidi noon. Ɗum ko alaa ko waɗanta mawɗo ma hewti ɗum ɗo. Ɗo wiyete a yoɓii ɓe. Kono ko lutti kon ko waɗɗaa o, haray wiyetaake njoddi. Eɗen anndi Abdullah ibn Abbas ñande goo, o hajjidi e goɗɗo, on no wondi e yumma mum, yumma mum nawyi, o bambi yumma makko, ka yahete ton fof. Iwgol Makka yaha Mina, mo bambi ɓe. Iwgol ɗon yaha Arafa, mo bambi ɓe. Artogol Muzdalifa, mo bambi ɓe. Iwtugol Muzdalifa arta Mina, mo bambi ɓe. Ɓugaygol jamaraaji, mo bambi ɓe. Artigol kawerte, mo bambi ɓe. Naɓugol ɓe tawaafu ifaada, mo bambi ɓe. Nattugol Mina, mo bambi ɓe. Artoygol, mo bambi ɓe. Wangagol, mo bambi ɓe. Ha, o wi Abdullah bin Abbas, o wi, ha, mi tañini, mi tañini. Mi yoɓi yumma. O wi, he, awa, waye, awa, fini ken. Kono a yoɓaali ɓe. O wi an ko goonga, a waɗanii ɓe ɗo ko ɓe waɗatnoo. A bambii ɓe, ɓe bambe. Kono ko honto serti? An fewndo hiɗa haaɓi, fewndo a faalama jooni yo ɓe heedi yeeso ɓe naata ka aljanna. E fowtoɗaa. Kamɓe non ɓe waɗano ɗum, hiɓe yeli ngurndan maa ɗan juutu. An hiya waɗde, hiɗa yeli tigi on jooni, yo Allah sortindir on non jooni. O wi, na ɗo to. O wi, kono non a wakkili ɓe Allah yoɓe. Idan, ko ɓiɗɗo waɗanta mawɗo mum wona woni njoddi o, ko so tawi hiɓe jeyaa, o sottita ɓe, o rinɗina ɓe. Maa hiɓe soka, o yoɓa waɗa fere ɓe yalta. Rawahu Muslim. Wa an Samurata bin Jundub radiyallahu anhu, annabi sallallahu alaihi wasallam qala, "Man malaka dha rahimin mahramin fa huwa hurrun." Oɗo Samura bin Jundub, yo Allah weltano ko gooto e sahaabaaɓe fanɗunooɓe, nani Samura, Samura bin Jundub, fewno ko Gazwat Uhud fokkita, ɓeɗo ko sukaaɓe mum, woɓɓe, oɗo e Abdullah bin Umar en e woɓɓe goo, e on no Nu'man bin Bashir en waaɓe no ɓe mawno, tawi ɓe timminaali, ɓe, tawi ɓe heli faati. Ngarɗo yehi haa nokku goo, aɗa hokkol muftara, o dari ɗon o ndaari, kono makko ngon sukaaɓe ɓen fayde ko debbo fof mi hono yilde. No jeyanoo e yildanooɓe arano ɓen Samura. Kono tawi mo jogii darnde. Woni Nelaaɗo ndaari ɗum fof. Min ko gayna. Miɗo waawi kadi min ko miɗo waawi fampaade. A yawiran tum. Sahaabaaɓe goyni, Nelaaɗo acci o yehi e yiltiiɗa. Min o ko min cikkiri ɗum no limam. Awa no limam. O wi, "Awa, ɗin o tolli, mi bammi ɗum. Yalla." Ɓe nanngondiri kutu, kutu, kutu. O roni Samura o tappi. An ma kiyawan kadi yaw. Ndaare ɗum ɗo, wonaa yaw ko senndugol teewu dey. Wonaa yahangol gongon kadi. Ko honno wonaa yahaneede? Al mawtul ahmar. Ko mayde boɗeere nde. Kono ɓay hiɓe anndi ko maayugol fi sabilillah, mo maayi toon haray o naati aljanna. Hay mo ɓe fara ka yiltaade. En mbayri nde ɓe. Allahu akbar. Eyi, liman no waɗa piiji ñalawma, wallahi. Oɗo o wi'i, Annabi sallallahu alaihi wasallam qaal, walla sallallahu alaihi wasallam maaki, "Man malaka," mo jeyi, "dha rahimin," jon enɗam muɗum, "mahramin," harmuɗa. Enɗam, wonɗam mahram, ko wiyetee mahram, ko jooni si ko sonnaajo, hara o mahram ma, mo a gatta ƴettude, fii enɗam kiɗɗiiɗam moƴƴi. Fa huwa hurrun, haray on ɗon o woni dimo. A yehi ka jiyaɓe yeeyete ton, ka yettotooɓe yeeyete ton, a suɓoy ɗon haa hawre goɓɓe, oɗo no gaynere haaju mum faa. Jogi ɗo ngesa, e ɓantugol ɓami kuɗe, tigi on e mabba, o ko oɗo gayne. Min ko hawete, oɗo gayne ɗum, oɗon tiiɗi, ɓe jooɗi ɗo kadi. Soodaama haa gayne. A ndaga. Addoyaama tun. Ndaara ko bappa ma. Yo. Aɓe mayna min o. Nden men ko bappa ko tuwaano o. O ko bappa ma ni. Ma o ko ɓii bappa goto ma ni. Ma o ko neene goto ma ni. Hein? Ma o ko kaaw ma ni. E ma rabbi, ɗum on tigi ara ɗum feda. Wayi no mi ñaana, wayi no koto am. Mo ari so ɗum. Lonawa, wurtu ko la ande kadi. Ko woni ɓur. Haray, ko woni, hono wiyete, woni din. Automatiquement haray woni din. Yani seede l'islam, uddi dambuɗe, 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 fii no njiyaagu mumira. Few. Lasri l'islam no yiɗi njiyaagu yo mum. Few. Mo bee wona hara ko kañum jeyani hoore mum. Fii on ɗum. Si jooni, on tigi woni dimo, ɗum ɓuri moƴƴirde, jooni ara piiji ɗi fof kanko ne waɗande hoore mum. Zakka waɗɗike, kanko itte. Jooni alaa ko jooni mi yahude waɗne goɗɗo, ɗum ɗo mi yaade waɗna goɗɗum. Haray o hetti woni free, o hetti hoore makko, jeyi hoore makko piiji ɗi fof kanko ne waɗande moƴƴeeji ɗi fof hannde kadi, alaa ko ɗoyti fof no timmi. O anndi waɗugol tawa no timmi, ɗum ɓuri moƴƴude waɗugol tawa no woodi ko ɗum ngappiti toon seeɗa. O wi, "Rawahu Ahmad wal arba'atu." Woni ko fillade ɗum ko Imam Ahmad e nayoɓe, non ɓen ɓe nayoɓe. Naam. O, Bukhari e Muslim alaa e ɓee ɗoo non. Abu Dawud. Naam. At-Tirmidhi, An-Nasa'i, Ibn Majah. Ashabu Sunan al-Arba'a. Ko ɓee ɗoo wiyetee al-Arba'a. Ko ɓee ɗoo nayi filli hadis on kadi Imam Ahmad. Wa rajjaha jam'un min al-huffaz annahu mawquf. Wo dental e hunndiiɓe ɓen, hadis ɓen, ɓe jiccini wonde oo ɗoo hadis ko hatti ko e Samura. Yani ko mawquf, wiyama ko mawquf, haray hadis on feccaali e sahabaajo on. Ko sahabaajo wowli, wonaa Nelaaɗo wowli. Woɓɓe goo wi hadis on no hewto e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Si hadis ari, o ardi laawi ɗiɗi, laawol goo mo yahi haa hewti Nelaaɗo, laawol goo yahi haa o saggi e sahabaajo on, feccaali ɗum. Yarli ɗum ɗon, yiwoy hadis on tawa gollitirtaake. Si tawi ngol laawol ngol o rewi haa o hewto e Nelaaɗo, e ngol selli, haray kadi ngol laawol to, ngol walli. Innama al huffaz, huffaz ko jamu hafiz. Al hafiz, ka ilmu al hadith, innama tariku hafiz. Won Ibn Hajar, ɓe al Hafiz Ibn Hajar. Al Hafiz Ibn Abdul Barr. Al Hafiz al Imam An-Nawawi. Ko bi maana fayda hadisaaji ɗi fof no wondi. E worɓe mum ɓe. Hadis arde mo ɗum waɗi ma, e tariqa o. O hadis to, haddathana fulan an fulan, wala haddathana fulan an fulan, an fulan an fulan. Fulan qala fihi fulanun kaza, da'if. Qala fihi fulan huwa kadhab. Qala fihi fulan huwa kaza. Tawa, yani, hadisaaji ɗi, ko o docteur, o opérayji, o itta ɗum ɗa, o watta ɗum ɗa, o ƴegga ɗa, o naɓira ɗa, ɗum wiyetee hafiz. Tawa no hunji ko yoni hadisaaji buuji 10. Wonaa wiyol ko matnu on tun dey, ko ma'a sanadihi wa rijalihi wa yanqudu rijal al hadith. Ɓe wiyete hafiz. Mo yewtiri na wiyete fulan docteur. E docteur, ɗum e docteur. Ko ɓay ɗe wona, ko ɓay science e hafiz. A taway ka hadith, ko o faari. Ka tafsir, ko o faari. Ka fiqhu, ka usulul fiqh, ka lugha al arabiyya, ka ansab, ka tarikh. Kala ka memminirɗa, si a so fokkiti ɗo, tere ngala. Doga jokka haram, an ba ko haram. Ɓe wiyete al hafiz. Na ga ɗo yana ɗo, la tubuta khatti kam fi hadha fan. Min mi annda fi qira'a. Min mi annda fi ɗum ɗo. Kamɓe ko fof, ɓe woni ɗum adi ordinateur ala, Allah waɗi koyɗen ordinateur. Jooni no ɗaani Allah addi ordinateur ji, jooni koyɗe marta hay ɗum. Ko ay so a wii ɗo jooni, awa, 30, 50 wattano ɗo ko jooni, aduna machine o. Hay wonde jooni, hay fof, koyɗen hay fof. Ko kala ko moyɗa mum tappa, kot, kat, kot, kat, kot. Yen hoore maɓɓe ɗum foti ko hoore hoore mum. Kamɓe fof ari ɓe woni. Ɗum wiyetee haafid, maana ko woni ko janngirde kon fof fayi. Kisal ko laawol peewal e ɓantal. وعن عمران بن حصين رضي الله عنه أن رجلا أعتق ستة مماليك له. Imran bin Husayn, ɗum anndi ko o ɗo ɓuri ni heɓunoo, haa tawi o waawataa daraade e juulde, ɓuri muuro. Nelaaɗo ma, o wi ko hono nde gerto, o daragol juula, laaɗo ma, si a mari fe daragol juula, juula. صل قائما، فإن لم تستطع فقاعدا، فإن لم تستطع فعلى جنب. O ɗo jeeyam hadis. O wi, sa waawi daragol juula, daro juula. Sa waawataa, jooɗo. Si tawi a waawataa kadi hay jooɗagol juula, waalo. Juula, ka waawi ka ɗum. Enen no waalo, ka tan, mi fof aɗa juula. Yimɓe dankotooɓe nawno ɓen ko dankotooɓe ko ɗaɓɓangol ɓe lekki e ɗaɓɓangol ɓe ñaameteeji e ko ɓe yarete. Ko yaare. Kono ko honno ɓe wallugol ɓe si waktu hewtino ɓe salligora, ɓe juula. Ɗum alaa ka programme ji ɗo. En no sikka kala nawɗo waali, tawi waata immaade, haray ko wiyetee julde kon ɗum o ɓowtinaama. Allahu akbar. Oɗo Imran o wi'i, anna rajulan, tabiti wonde gorko, a'taqa, o rinɗinino sittata mamalika, jiyaaɓe njeego, lahu, ɓe o jeyi. Inda mawtihi, saanga mayde nden arani. Ka nawnaare mbaru, o rinɗini ɗon jiyaaɓe makko jeego ɓe o mari. Walam yakun lahu malun ghayruhu, tawi o maraa jawdi si wonaa ɓen ɗon. Fa da'a bihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo noddi ɓe. Ɓay o naayi, Nelaaɗo noddi ɓe ɗo jiyaaɓe njeego rinɗinaaɓe. Fa jazza'ahum thalatha, o senndi ɓe, waɗi ɓe pecce tati. Thumma aqra'a baynahum, refti o waɗi qur'a hakkunde maɓɓe. Fa a'taqa ithnayni, o rinɗini ɗiɗo e ɓen, wa araqqa arba'atan, o maccinɗini nayo ɓen, acci ɓen non ko ɓe jeyaa. Wa qala lahu qawlan shadidan, Nelaaɗo wowlani oo ɗoo wasiyiiɗo ɗum ɗoo, rinɗini ɓee ɗoo jiyaaɓe njeego, maratina ɓee ɗoo, wonino konngol sattungol. Ɓe ƴetti mum. Ɗoo ko honɗum woni ko faalaade? Si wonii neɗɗo nawnaare mbaru nanngii mo, o anndi ndee ɗoo, o jikkataa ndee ɗoo. Heewi kon, si arii e goɗɗe goo, on tigi taƴo ko jikkaani. Woni o taƴike. Allah no accani mo porte sortir, no ɓeydina moƴƴi. Ko waɗɗaa ko moƴƴi o, ko waɗɗaa ko moƴƴi. Ñande mayde nde wiima, anndaa ɗum ɗo, pellet ko kural mayde wi, a yaway moƴƴi ko anndaa. Sikke wo alaa. Ko okkuɗaa wo, ko juuluɗaa wo, ko hooruɗaa wo, ko hajjuɗaa wo, ko zakkuɗaa wo, ko jannguɗaa Qur'aana wo, a yaway. Jooni noon, Allah no accani ma ɗon kadi gambu kun kañum ka waawa ɓeydirde. Jawdi maa ndi si ndi feccaama pecce tati. Feccere goo, Allah no wi'i, yaa waɗ ɗon sadaka ɓeydaa ɗon. Nde yaɓiri hombo jeyi? Ronooɓe ɓen. Sabu nde nden fecce, ngal tataɓal ɗon, piiji buy no yowii ɗon. Mu'unatu tajhiz, fereeji fii wattingol on tingol ɓodde kasange, haa ko yoɓetee fewnooɓe, si tawii ko yoɓetee asooɓe, si ko yoɓetee déplacement, naɓugol fure on, si ko yoɓetee, ɗin ɗon fof ko ɗon iwata. Watta ɗon, si on tigi ñawlinoo ñamaale, ɗum kadi ko ɗon rewnetee. E si mo wasiyinoo, wasiyee on kadi ittee ɗon. Ɗum woni on wasiyee. Jooni noon, oo ɗoo gorko, o maraa sinaa ɓeen njeego. O wi'i ɓee ɗoo kadi ko rimɓe. Maanaa jooni o maayi, o accaani ronooɓe ɓen hay huunde. Laaɗo maa la an tadara warasataka agniya khayrun aw afdal min an tada'ahum alatan yatakaffafuna an-nas. Nde accataa ronooɓe ma ɓen, ɓiɓɓe ma ɓen, ma yumma ma e ben ma, ma ɓeyngu ma, gasa no ronde ɓen, a accugol jawdi ko ɓe rona, ɓe naftora no ɓuri accugol ɓe nii tun, tawa ko man jalla jiɗo wurta ɓaawo ma. Jooni noon, ɓay Nabi sallallahu alaihi wasallam ari, o ndaari jiyaaɓe ɓen ko ɓe njeego. O darniri ɓe ɗiɗo ɗiɗo. Onon ɗiɗo daree ɗo. On ɗo ɗiɗo ka sera, on ɗo ɗiɗo ka sera. Gele haa ɓen waɗi ɗum. Jooni ko ɗiɗo woni rimɗuɓe. Ko jooni ko honno ɓen ɗon ɗiɗo sortirte e nder ɓe njeego? Si haqqeeji foti, tawi senndataako, tawi senndante ɓen no ɗuuɗi, ɓe muññondirta, Ko honno goɗɗo e maɓɓe henndorta haqqe on, tawla haqqe on waawata ko feccaade? Ko honno haaniri haray ko urɓa waɗde? Bi maana jooni wongol imaamu raatibi ka juulirde ɗo, Ba Wasiiru ɗo, tato yalti candidat fii wongol imaamu raatibi ka juulirde ɗo. Ndaarama sifaaji ɗi fof ɓe poti. Hay gooto ɓuraani heen, hay fof. Ka Qur'aana ɓe poti, ka anndugol sunna ɓe poti, ka neeɓugol ka Lislaam, kurtano Lislaam ɓe poti, ka jikku moƴƴo ɓe poti, ka mbaadi ɓe poti, ka sifde ɓe e conci ɓe poti, nokkeeli ɗi fof ɓe poti. Ko ɗum waɗde. Ina jooni yahee gunndo ɗon addano men gooto. Ɓe gunndoyke ɓe jooni kam o ɓeyni, min jotti jooni, min addanta ɗum ɗo goɗɗo. Ɓe ari ɓe mbiya men fottaani men. Ko no waɗten? Ko haray ko urɓa waɗte. Urɓa on honno waɗirte ɗin, ma winden inɗe maɓɓe ɗe fof, mo bee innde muɗum, ñoppen kaydi koy, nodden goɗɗo goo mo anndaa ko honno, ko honɗum winndaa, ko honno woni koye kaydi o. Inni ƴettu ɗo kaydi mum. Kala kun kaydi mum ɗon, mo jogii innde mum woo, ko on woni premier. No waɗi heen. Almuhim, jooni Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam o waɗi ɓe fecce, ɓe waɗi ɓe fecce tati. Waɗi urɓa ɗon. Jooni, ko honno o waɗiri urɓa on, no waɗi en anndaa. Kono noon, urɓa on no waɗirte haray, yani, wonaa kamɓe suɓotoo, wonaa an wonde waɗde urɓa on suɓotoo, ko e goɗɗo goo mo anndaa fii mum fes. Yaltoya mo Allah yaltini ɗon woo. Ɗum woni Allah. Idan, ɗiɗo ɓen, ɓen ɗon yaltuɓe ka urɓa ɓen, gañiiɓe ka urɓa ɓen, ɓen ɗon ɓe rindi, ɓay ɗon woni tataɓal ngal. Ɓeeɗa nayo lutti heddi ko ɓe roneteeɓe, ko jeyɗo, e o gasay ronde mayɗo on, ko on ɗon ronata. Ɓen ɗon ronata. وعن سفينة رضي الله عنه قال: كنت مملوكا لأم سلمة، فقالت: أعتقك وأشترط عليك أن تخدم رسول الله صلى الله عليه وسلم ما عشت. رواه أحمد وأبو داود والنسائي والحاكم. Oɗo wiyetee Safina. Ko ɗon Safina ko laana, kono kanko inndira noon Safina. Yo Allah weltano mo, o wi'i: "كنت مملوكا لأم سلمة." O hari ko mi jiyaaɗo ko Ummu Salama, sonnaajo Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam on, yumma men Ummu Salama woni ko jeyni mo. فقالت, kanko Ummu Salama o wi'immi: "أعتقك, mi rinɗinte. Kono وأشترط عليك, mi waɗay condition e hoore ma, mi shartina e hoore ma, أن تخدم, nde gollanta رسول الله, Nelaaɗo Allah, ما عشت, fodde ɗa wuuri, ma fodde no wuuri." Ɗon moƴƴi, o condition ɗo bona. Kono noon si ko condition jooni yo gollan goɗɗo goo hara naa Nelaaɗo sellata, waɗi haray fayin, haray iwtaali ka wonnoo ɗon. Haray fayin ko kurkotooɗo. Kono kurkanagol Nelaaɗo, miɗo anndi haray kanko tigi ɗum no wela mo. Anas ibn Malik radiyallahu anhu o wi'i, ɓay woni Rasul sallama o ari Madina, yumma Anas o tawi hay huunde alaa ko waɗa Nelaaɗo, o mara jawdi, o hay huunde alaa ko waawi waɗude Nelaaɗo. O wi'i, kono jooni kum, o suka an ɗo, kum pay kum an ɗo, o wi'i Nelaaɗo, kum ɗo, o suka an ɗo, mi okkii ma oo ɗoo yo wonu kurkantooɗo ma jemma e ñalawma. Fodde hiɗa wuuri, fodde mo wuuri. Min kadi ko ɗum ɗo mi waawi. Wota o yangan lan, wota o waɗan hay ɗum. Ko ɗum ɓe ko Khadimu Rasul. Khadimu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Harna Khadimu Rasul Sénégal. Khadimu Rasul. Kono woni Khadimu Rasul. Nelaaɗo maayi no woni duuɓi wuluure e goɗɗum, si goɗɗo jibine Sénégal ɗo, o inna ko Khadimu Rasul. Kanko woni kurkaaɗo Nelaaɗo. Kurkanɗaa mo on. He, kono haqqille. Kono banu Adama no yaha o haa wona tinda mummunteeji. Si hay mummunteeji ɗin gomɗintaa ɗum, jaɓataa ɗum. E, Nelaaɗo Fatima ko duuɓi jeeɗiɗi. Tawa ko jibinaaɗo jeren on 1900 e goɗɗum, ma 1800 e goɗɗum, ko on wiyetee ko kurkaaɗo Nelaaɗo. Ɗum kadi hakkunde maɓɓe ɗo ko kilooji, guluuji jeeɗiɗi hakkunde maɓɓe. Allahu musta'an. Kono wi'e ɗum Khadimu Rasul. Ko woni Khadimu Rasul o ko Anas. Ɗum tigi fof ko samata. Ko puyndan, ko turnugo, deɗɗunugol hakke leydi. Oɗo, Ummu Salama waɗi sharti e hoore oɗo wonde ko yo ɓurtan lan fodde no wuuri. Hiɗa tan ko Imam Ahmad e Abu Dawuda e Nasa'i e Hakim. Wa an Aisha radiyallahu anha, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Aisha, yo Allah weltano mo, weltani ɗum ɗum fof, tikkana kala tikkanɗo mo. O wi tabiti wonde Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "Innamal wala'u liman a'tani." Anndu ko jeyi wala'u wo, ko rinɗinɗo on. Honɗum wala'u? Wala'u ko naɓigal, ko weldigal, ko huwwondiral. No waytata noon jooni wona woniri ɗi peyiiji, kolonisinooɗi peyiiji goo. Fii kala peyiiji kolonisa ɗin heɓi indépendant ko wiyetee kon, kono haa jooni peyi kolonisinooɗo on, kala aroowo e ndin leydi ɗon, e leyɗe goo ɗe kolonisaano, ko ɓe ɓe faamodira tawa. Ɓe ɓe lanndooɓe. Leyɗe France kolonisi ɗen, si Amérique faalaama arde e majje, ma Chine, ma goɗɗum goo, ko ɓe ɓe lanndota o France. Minen faala yaade ɗo, min huwondira e ɗi leydi ɗo. Yaye, pourcentage amen on non aray wa lowgol. Ko colonie amen. Ko ɗum wiyetee wala. Jooni noon ɗo ka Lislaam ɗo, ko noon wala on. So a rinndini goɗɗo, haray jooni ko an ɓuri anndude e fewjude fii on ɗon, e fii goɗɗo goo mo moƴƴaaki e makko few. Si aroy jooni on ɗon maayi, fii ardagol mo juula mo, cippingol mo ko kaburu makko, fewjugol fii no wattiniree. Ina ko homɓe lan, homɓe ɗuman, ina awa, ko ɓee ɗo wonno ɗuman, a jooni ɓe sen ɗo, hawre fof no watta e sookeeje mooɗon. Ayyinani en. Ɓe naawa jooni haray, en warrani, en warrani, en warra, ɗum wiyetee wala. Haray kadi haana ka relation on taƴa pes hakkunde rinndinɗo e rinndinaaɗo. Yo won relation hara no woodi. O arta o kurtanoo mo few. Oya kadi wiyata o feewataa mo nde kadi few. Kono nden moƴƴere nde oya moƴƴe makko ɓay mo wano wele mi sali, mi rinndintaama few. Sa alaa ko waawi. Hay ko mari ko yoɓa, mi jaɓata. O moƴƴike e makko, o rinni o nden moƴƴere ɗon, wonaani nde mulu. Wa hal jazaa'u ihsaanin illa al-ihsaan. Moƴƴere no wiyetee ko moƴƴi. Idan, ko kurlen ɗen won ko ɗum wiyetee wala. Ɗum ɗon yeeyataake, okkititaake. Sen faala, mi waɗde ko ɗum an, on wona yettoore nden. Haanaa ka on tigi wiya jooni ami tan sa yettoore nde. Jooni na, awa, jooni yetto jooni ne jooni menen haye. Min yettaaki barki. Ya yettugol barki. O anndi ko ɗum waɗi Arab ɓe ne fulaan Juhani mawla. Omar ibn Muhammad al-Juhani mawla Allah. Ɓe Juhani, ma Utaybi, ma Qurashi. Ɓe ne ko Qurashi, laysa nasaban, lakin wala'an. Idan so ɗon ƴettaama haray, wona haray ko haani kon, ko yonto ƴettu yettoore, ɓe rinndina on ɓen, on o wala relation on lutta hakkunde maɓɓe. Wona ɗum ma askintinagol ɓe fof wona ɓe muuɗum. Yani ƴettugol yettoore nden ma ƴettugol innde ndin leydi ɗon, innitora ndin leydi ɗon, tenen ngol innitorgol ɗon, ɗum ko innitorgol wona haray, wona riyugol, par ce que haray ɗum no wiyetee wala. Ɗum noon okkitittaake, yeeyataake kadi. Ko fii hadis tawil, tawili, hadis juutuɗo, woni ɗo kono suufi, ɓeɗo ko jogiɗen haaje mum kon ɗum addani en ɗo. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-wala'u luhmatun ka luhmati nasabi, la yuba'u wa la yurad. Mi hawti ɗum. Ibn Umar wi, Nelaaɗo maaki, al-wala'u ko wiyetee wala'u kon luhmatun, ɗum wo ko huyre, ka luhmati nasabi wano huyre asko non. La yuba'u ɗum yeeyataake, wala yuhabu okkitittaake. Yoni an e goɗɗo si, goɗɗo ko bappa ma. Ngal bappayaagal ɗon, hiɗa mari feritugol ngal. Si o ɓoyliki haa o wayi wa seytaane. Wiyata wuro, ko wiyetee ko, ndaara tawa ko bappa kaari ni. Alaa ko waɗa. Aysata, si ko neene gooto ma, ngal neene gooto e gal ɗon, alaa ko waɗa fallirde haa ngal diwa. Goɗɗo goo mo wonaa neene gooto makko, ɓe weldataa haa wi'e jooni, awa, oɗo ndaara ko ɓe neene gooto. Ko wiyetee ɗon, si ɓe wayi wa neene gooto, ɓe wayi wa neene gooto. Ka, ko ɗum wiyetee luhma, o wayi ko koolondiri, no jogondiri, no wayi wa huyre, no wayi wa no asko ni, yeeyataako, okkitittaako. Ɗum ɗo waɗi, si tawii mo on tigi rinɗini on maayi, accaali ronooɓe. Au lieu yo janamɓe ar rona, ma baytul maali ar rona, haray ko rinɗinɗo on arta rona. Ɗum ɗon fof ko politique wala o. Relation on ko yo heddo, giggol ngol heddo hakkunde maɓɓe, naɓidal ngal heddo maɓɓe, tawa jooni ara gasi, mi wayno ndiri foma, mi yittita hay ka aljanna. Rawahu Shafi'i, o selli hadis Imam Shafi'i, wa sahhahu Ibn Hibban, Ibn Hibban hadis on selli, wa Hakim, Hakim kadi wi ɗum noon, wa asluhu, lasli o hadis ɗo fi sahihayn, no ka nder defte selluɗe ɗiɗi, bi ghayri hadha lafzi, kono nan o ngol konngol ɗo ardi ɗon. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗu en moƴƴuɓe, waɗu en moƴƴuɓe, yo waɗu en rinɗinaaɓe e yiite. Torike Allah yo Allah rinɗin en e yiite. No tumbudirten ɗo ni, yo Allah tumbina en ko aljanna ɓurɗo toowude. Allah waɗu giggol e yurmeende e weldigal hakkunde meɗen. Yo Allah danndu en tooñude e tooñeede. Yo Allah danndu en e Iblisa naatugol hakkunde meɗen, bonna hakkundeeji meɗen. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyil amin. Ala ɓiɓɓe ɓe rinɗi. Ɗum ɗon ko ɓe o, si mo faalaa ɓiɓɓe yo yaltu, ma hara woɓɓe goo yo yaltu, kono woɓɓe goo yo yaadu e neene muɗum ka rinɗugol, mo waawi wiide mi rinɗiniima an e kaari e kaari e kaari, kono kaari kan tawaaka. Ɗum hara naftireede. Woɓɓe wi o, nani woɓɓe no wiya o, e sonnaajo waɗɗo niqab, ani gumuɗo yeeso muɗum, si tawi mo sujjude ka julde, ko ɓe o itta niqab on, tiinde nden tigi tigi, sujja ka leydi, si ɗum no selli ka sella. No sellira senngo goo, sellirta senngo goo. Si tawi sonnaajo on ka woni juulde ɗon, gorko reenaamo fes, ɗin haray ko goonga, yo ittu niqab on few. Ɗon haray na yo gumu yeeso makko, no si mo juulude. Haray ko waɗa tiggaare nden, o waɗa sofuru tiggo haa moƴƴa, suuma ɓanndu tun fof, hanta yeeso mum. Si tawi gorko janano reenaamo ka woni juulde. Amma si gorko janano no reeni mo ka woni juulde ɗon, haray no waɗɗino yo ɓuumu yeeso ngon, o sujjida e niqab makko on na hus. Si goɗɗo sujji e hoore ɗi tappiiji ɗo selli, ko kullincu ɗon hayta sujudu makko sella. Kullincu ɗon e ɗi tappiiji ɗo ko on no ɓuri tekkude. No waawi jooni o inna wa tappi on ko weƴƴita ko aggi ka hoore leydi. Ɗum ɗo noon ko ka aggi ka hoore yeeso. Kono Ibnu Mubarak o wi, "Ma hala dunaka wa duna ardi, fa huwa min al ard." Kala ko lombi hakkunde tiinde ma nden e leydi, kon tama e leydi ndi, hatta sujjada nayo. Naam. Ko goɗɗo ari tawi suturo juulaama wo ɗiɗi. O tawi suturo on juulaama wootere no heddi ɗiɗi. Ko honno o gerta ɗum? Jooni yo tawtu ɓe ɗon ɓe juula ɗen ɗon ɗiɗi. Si ɓe salmini, ko honno o timmintinta nden ɗon? No waɗi konnguɗi tati. Karamokooɓe ɓen, ko selli kon, ko yo waɗu nden ɗon, ko nden woni sakkitiinde nden. Yo waɗu jooni ko kanko tun wonno juulde feere, o heɓi e on o wiyete darnde, o heɓi darɗe ɗiɗi. Jooni ko honno timminirta nden wootere ɗon? O yimo waɗa faati ɗum o suuɗa. Ko ɗum wiyetee albina'ul mutlaq. Imam Malik ne jogii riwaya lolluɗo on, albina'u fil af'ali wal qada'u fil aqwali. Wonde so a tawi yoga e julde nden juulaama, lutti goɗɗum ngoo, si almaami salmini, kono almaami janngirno darɗe ɗe tawɗaa o juuli ɗen non, ko non an kadi janngirta. Kono ka jooɗagol tayyo, ko yo wa'u wan tawi ko an tun wonno e juulde feere, a heɓi ber darɗe ko juulde almaami kon, no mahorta ɗon ko lutti kon non, ko non mahorta. Ɗon woni albina'u fil af'al wal qada'u fil aqwal. Himo jogii riwaya goɗɗo goo, kanko Imam Malik, wonde ko wiyetee kon al qada'ul mutlaq, ko yaa yoɓu few. Ɗo si ko yaa yoɓu few, hara ko on riwaya ɗon ƴettude. Hara nden darnde ɗon, nden darnde luttunde ɗon, ko kon ɗi darnde aranere nde tawnoɗaa ɓe juulii nden, bi maana ko yaa janngu Faatiha, watta simoore, hara ɗa feññina. Ko noon gertande, nden darnde sakkitiinde ɗon. Maalikankoɓe ɓen ko ɗon, ko ɓe ƴetti ko wonde ko yaa yoɓu konnguɗi ɗin, kono ko yaa maho e golle ɗum. Ɗon kamɓe ɗon haray ko yaa janngu feññina, waɗa Faatiha e simoore kadi. Imam Malik ko ɗum wi'i. Kono ko ɓuri sellude kon, ko hadis arɗo ka Sahih Bukhari, Sahih Muslim, wonde haray, "Wa ma fatakum fa atimmu." Ko tawɗon faatorii on kon almaami juuli, ko yon timmi. Kadi ka haqqille, no ƴetti wonde neɗɗo o fuɗɗortaa huunde nden, ka nde lanniroyto. Ɓay ɗo jooni haray, si a tawi ɓe juuli ɗiɗi, ke ma ɓe juuli e wootere, a tawi ɓe kay ɗaɓere. Ko yawat an kadi ko ɗon woni ɗimmere maa nden. Ɗon woni ɗimmere maa nden. Tataɓere maɓɓe woni tataɓere maa nden. Ɓe salmini, jooni ko ñawliɗaa kon, ko nde tawɗaa ɓe juuli nden wootere nden, ko nden ɗon wonɗaa e yoɓude. Jooni non nden ɗon ko honno ɓe janngirno e mayre? Ko faati e simoore feññinaa ɗum ka, ɓe wi warraa non. Kono selli kon ka fuɗɗiɗaa kon, ko ɗon woni go'o ma. Yani jooni ɗimmere maɓɓe nden, an ko nden woni aranere ma. Tataɓere maɓɓe nden, ko nden woni ɗiɗaɓere ma. Ɓe salmini, a heɓi ɗiɗi. Jooni ɓurtan ma ko wootere, sakkitin nden ka futuro. Nden non ko Faatiha tun watta suuɗaaɗo ka. Ko ɗon ɓuri welde fii, ko ɗon kadi ɓuri sellude ka hadisaaji. Ko neɗɗo sattiraaɗo janngugol ngol moƴƴi, ay, ko hunji o yejjite, fay. Wosi no sella ka o winnda, "Sanuqri'uka fala tansa." O winnda ɗum, o loota, o yara. Fii yo hakkille ɗen tabutu, ko o hunji kon tabita. Kadi, o "Sanuqri'uka fala tansa." Min jannginte hara a yejjitaali. Ko hombo wiyaa ɗum? Ko Nelaaɗo. Na an wonɗo wiyaa ɗum. Ka, na an wolnaa ɗum few. E kadi, so ndaari, ko wi'etee ganndal ko, ɗum winndugol heɓataa ɗum, moccugol heɓataa ɗum, fiɓugol heɓataa ɗum, yarnegol heɓataa ɗum, fof ko sama heɓata. Ko heɓata ganndal ɗum, ko wakkilaare, ko duumagol, ko suɓugol karamokoojo kelɗude, ko waɗugol ɗum ka programme mum jemma ñalawma. Alaa coora wongo gosinaaɗo. Ɓee ɓe yi'oton no janngi haa muuɗoyi, wallifi defte, waɗi ɗum ɗo, waɗi ɗum ɗo, waɗi ɗum ɗo, hay fof. Ɓe yaraa, ɓe ƴakkaa, ɓe waɗaa fof, wonaa ɓe wakkili ɗum. O jooɗi ko ɗo, inni kañum koye winndu yara, ko ɗon yo heɓa ganndal. Ɗayne yoɗo ɗum. On si noon toroto Allah, watta ɗon. Waɗa sabu ittoroɗaa Allah. Ella alaa ka toroɗaa, toroɗaa mo, fii yo okkore ganndal. Woɓɓe lanndi fii wattagol jilbaab on, ko fewnooɓe ɗum waɗɗotoo on tigi. Ɓe ɓorta ka woni paykun ɗon ka, ko si tawi on tigi woni hellifaaɗo. Sabu waɗɗagol ngol, ko ɓorta ka o hellifaaɗo, ko tawata yette soɓɓe wattiimo leppitaade. Woni jooni duuɓi 12 ɓenni ɗi fuɗɗike yaltude. On anndi haray, awa, yette soɓɓe ɓe wattani yila e makko. Ko ɓe inna kita, o aɗa liɓuɗo baafu. Kono kay ni tawi on tigi liɓuɗo baafu, yon tigi tan. Woto ɗum haray, yon tigi waɗu jilbaab. Kono ado ɗum, ka tawata, yani, worɓe wattanaali e makko tawa, ɗon on haray waɗɗaaki mo waɗugol jilbaab. So waɗi ɗon fii wowtugol, na en. Ani kono waɗɗaaki on wano, fay ko ekkitinirte julde ka duuɓi 7, woto ɗon heɓi yeeso, haray ko ekkitagol, kono na wonde ma haray, no waɗɗiimo, so waɗɗiimo, so waɗaani ara, no jogii bakkaat. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.